hono wirede laaɓa fiyande hannde ni aɗan to aɗan gayni fof Allah yiɗimo tawtorede manam golwolle ɗeɗo henni hannde henni won toɓɓere nde nanɗen hakkude baɗe ɓen ɓe ganduɗa en mbalani e wuuro ngo e ɓen ɓe ganduɗa ne mbaali e wuuro ngo en guilay cellal mum guilay jangde mum guilay needi mum. eyi kañumde kalɗon ni ko hannde ko minen fof nde tan koye haala ngo non sukaɓe ɗañankoɓe Allah kam fodde golle maɓɓe fof e ɓe kolli e wuuro he ala fof ko ɗum wallani sa ñantima ko toon sa yari ko toon sa safrima ko toon minen wonɓe jooɗiɗoɓe woni tan komin jeyani ladde kono ala komin wontira ko kamɓe jogui min ñamat min jarat min gasat min wonɓe ɗo mbiya yaltu gasama rew hay goto ala mum haɗonga fof mawno waɗi ɗum noon somin ƴitta ko yaade min ɓeydoyo min balla kono wona min komin damin hen wallahi donc ɓeydoyde min sala kono min ñagoro ɗon nde Allah tinnata kadi hokka cellal min ñagoro so ƴewama to banggal cellal beele aɓe daari hen no fewi par ce que dispensaire mino mino ɗon ja ɓoglari ja jammal ngal baket e ndendi e mahiɗo hôpital gaddi ha ɗo wadde o mahiɗo hôpital o manka foti safande wiide wadde pour mi wasa tampude ngal wuuro wasa yaade neɗɗo walla mo tampuɗo kadi ngal ittama ɗo hay nawateɗa safro gon ɗum kadi ngari affaire école minen gaddi laamu maade kamɓe gaddi laamu maade école si tafi haɓe gayni o on saaha laamu fuɗɗi andude men kamɓe goɗɗi ko ɓii kam hande gasani wadde firti jangde nde kadi aɓe mbattori eɓe mbatti jangde eɓe mbatti so tawi aɗa wasiyoɓe holko basiytoɗaɓe pasque tan ko ɓen felo ngoɓe gole mum ngo tan ngoɓe tinnan makko mbajade hen sagga nde woni mbasiyo kamɓe sowaɓe ɗum golle ma jooɗi feewi ceerno Issa Guiro ko kanko jokkodirtunoɗen siftude bandiraɓe ha joni gonɗen ko yewtere meɗen holgo wuuro o to banggue maayo o ga banggue maayo ma yonani kewi bismillah ko yettude Allah e nelaɗo muɗum e yettude Cheikhna Ahmad Tidiane e yettude sababuji ɗi sababuji ɗi ko onon e mabɓe onon ɗanniyankoɓe sababuji garɗon ɗo ɓe Allah jarama kadi onon kadi on jarama kamɓe kadi Allah jarama ɓe jarama eyyi so tawi noon woni ɓe mbi wonde so tawi lingu yari ko kodde tan yo yettu lawƴo o so jii hande min keeɓi on min keɓiri on ko ɗaniyankoɓe ɗaniyankoɓe ni ko kamɓe France naɓe e jiɗɗo yaade français mo heɓani fof kadi yo Allah naw ɗum toon par ce que ko ɓuuram ɗum e to amen e to yiɗi yaade fof yo Allah naw ɗumen toon gati soɓe jeeyi tan minen min beltima ene waɗa amen nafa ko jiiɗa ɗo gollaɗo e Ganguel foof no fotirno guilay en 1960 mbiɗa sikki ɓe puɗɗi yaade français walla ko wayi hono on banggue ko nafoore tan minen min ɓeydi yaade yeeso surtout noon génération gonɗo toon joni o kala ko fewna ɗo ko kamɓe pewni komin muuya foof so tawi woni yettimaɓe so Allah jaaɓi ɓe degla no hannirɗani taw ala probléme wala noon ko nanodiral ngal waɗi noon ceeɓe nandiri ɓe jaadama hen haaɓe pewni ɗo kayitaji ɓe gartinimi wonde pirti à la jeunesse jeunesse o noon kamɓe aɓe tawa e kayitaji he minen wonɓe gaali ɓe amin tawa e kayitaji he ndeko noon ɗum ɗo ko nanodiral waɗi ɗumen e goto noon wawa ardade ko yimɓe neɗɗo yimɓe kere caggal an garduɗa ndeko noon kamɓe ardiɓe en ɓe mbiɗa jara Allah e nelaɗo mum mbiɗa jaraɓe kono mbiɗa jara Allah e nelaɗo mum mbiɗa jaro no fewi eɗen joddiɗo e jinnaɗo meɗen Ali Bayla Niang jinnaɗo men Ali Bayla Niang ɗo gonɗen e Ganguel baba Ali hakkude maɗa e Ganguel naaɓe enen gardoroɗa wuuro ngo e nafoore Ganguel naaɓe e gande maɗa e wuuro ngo ɗum min jiiɗi kalna leñol ngol aduna o fof ne heeɗi Allah jarama mon jarama mi weltima koyɗe mon ko jaam mi weltima no fewi mi won bisimilla moon jiinono noon hanki ni ha hande ko noon wuuro ngo ko min jiiɗi ko wadde tamande wotere min kawra min gonde ta min kaɓani guure kewɗe ene mbaɗi histoire kono minen kam ɗum yettaki min taw alhamdulillahi rabbil alamin ko mbirunomi jamma hanki ni ha joni ko noon tan ha joni ko noon tan andi hanki en poti to passer aɗa yeehi jaɓɓoyade omo ganduɗa kañum woni cafro keso garɗo ɗo
joni so tawi koɗo naati wuro ala budda so tawi wofani joom wuro hayso kono woofi hoore mum wofani jomiraɗo subhanahu wa taala min ji holno jiiruɗa darde jangde ɗo e wuro he e banggue safara ɗo e wuro ngo safara wuro ngo hamin manka kaɓel wan noon laamu ngu waɗani hen juuɗe mum taw ko immigré en ladde tan mbaɗi avance hôpital ngal e ɗumana mum hay docteur o ko joni min gouvernement watti yoɓande ko minen joɓanno docteur Diallo ko juuɗa men to kaaɗi tan sa yi matériel ngel manki e gouvernement wallani min hen waɗani hen jungo mum joni noon hamin ñaagui ballal laamu ngu fewde amen hamin jiiɗi wallede courant hamin jiiɗi wallede ndiyam hamin jiiɗi wallede goudron ɗo ha ɓokeleji caɗele so ndungu wari tawi tooɓi oto yahata tawi a heeɓi maladie andi ko caɗele andi noon joni ko ɗum o nden tampere addani min wadde hôpital o joni noon min jiiɗi ko ɗum ɗo gouvernement ƴeewa min walla min ballal min ñaagui ballal to banggue jangde Ganguel ko hori ko duuɓi 150 ene fawi seeɗa joni noon jangde Ganguel fuɗɗi hokkede école ko 2005 duuɓi jeeɗiɗi walla ko manki ɗon joni noon holno jiiruɗa jangde wuuro ngo e jangde nde ko komin hoɓɓe hen tan taw e siko andi mawɓeɓe jaɓano ko joni noon ɗanniɓeɓe ɗannima jii ladde nde no wayni e aduna o change hande kala mo janggani ni ɓurano ni faraysi ni anglais ni goɗɗum ala ko woni il faut jangga joni noon immigré en pewni jii ladde nde no way garti min mbaɗi délégation min kawri min maahi l'école min maahi case de santé fof ko ladde joni mi andi min gandi komin mbaɗi retard ko ɗum noon ɗum kam ɓenni ko joni min gabbiti oɗon bismiɗo jangde ko wayno jangde Pulaar ni walla ɗum ne woɗi ɗo wuuri he walla ko so tawi koɗo ari ne addi ɗum oɗon bismiɗo e jangde Pulaar adanne ɗo wonno gati Mamadou Sall gonɗo radio wawde o jangguiniɗo e Coumba Gueye jangguiniɗo e ha e woɓɓe ɗo adan jangde Pulaar nde yiiɗi formation ene ɗo wonno e firti ya tan kono ko ɗo kayri yiiɗi formation wonino ɗo Allah jarama jarama samoy yimɓe ene ngara safrade so ngari safrade min nawa nasene coore leɗɗe mumen min mbaɗa traité ƴettere mon ha timmi kadi jaaɗo noon coonoɗo leɗɗe hiiɗa traitement o ha timmi waɗirano wiiri waɗi no wirni fo Allah dañji jaam eyi ɗum noon on fayi taw paquet moƴƴi a jarama ceerno Gueye eyo alhamdulillahi rabbil alamin en jetti jomiraɗo subhanahu wa taala o e balagolla waɗnoɗa hande o gonen ko ɗo e Ganguel makka boodi Ganguel makka boodi sa wi ɓuuro mbiya diine sa wi diine mbiya pinal sa wi pinal mbiya lawal sa wi lawal mbiya cellal alhamdulillahi rabbil alamin holliri noon Ganguel ko wuuro diine wuuro pinal wuuro cellal wuuro laaɓal ɗo hande gonɗen koye juma mawɗo gonɗo ɗo e nder Ganguel siko en hollirta wonde wuro ngo ko wuuro diine ko juma goto woni ɗo e nder Ganguel anon ko jamaɓe joguino nde joni yaajede waɗi Allah waɗi dañede waɗi sukaɓe wuro ngo ndendi mahi juma o on saaha ɓe geggi nokku gonnoɗo jama o kono ha joni kadi aɓe piiɓe dartinde juma o e dow ballal Allah nenaɗo muɗum e ballal Cheikh Baro diidiniɓe jama o hikka yoɓe makko ɗum ɗon watte jama gonɗen ɗon koye nder juma hande o koɗo 25 3e mois 2011 e gardugol Allah nenaɗo mum almami juma o Abdoulaye Guiro so tawi en mbi almami juma Abdoulaye Guiro eɗen gandi en kawri e beela siko en gari ɗo e Ganguel e yidde hollirde dendagal leñol ngol dendagal yimɓe l'islam wonde gurdam l'islam tigui ene guura ɗo e Ganguel ɗam gurdam noon ko ɗam gurdam min ndewi ndi tengti noon NdendoryTV ari hollirde leñol ngol hollirde gueɗe en gonɗo wonde yoom paam Ganguel holto heedi
Ganguel woni koye nder leydi Sénégal e nder département mo Kani région Matam arata ha ganduɗa kañum woni ɓokileji telloɗa ɗon fadde lawol less hakkude mabɓe e garage o ko sappo e ɗiɗi kilométrage oto yahata woni hakkude mabɓe e Ganguel ko appe Diawɓe appe Sakoɓe appe Harnoɓe appe Demba Bour on saaha jaaha Babugol sa yimi Babugol tinoɗa ko wuuro meɗen ɗo e Ganguel Ganguel ko wuuro tino e wuuro Pinal wala NdendoryTV a yii ɗo a yii ko juma o gonɗen ɗo e Fimwini ko ñande aljuma kadi kawruɗen bon saha kawruɗen occasion moƴƴo tawi ko bellama wonande almaɓe juma o Abdoulaye Biro e yamlode muɗum e yamlode ɓesgu Ganguel naaɓe mbi en ngal kollen leñol ngol kollen leydi ndi wonde so tawi wiyama kala ko fulɓe kori diine ala hen sara ko diine fuɗɗata wuuro ngo nde hen kollirama adi diide ɗo e wuuro ngo adi ma hen ɗo e wuuro ngo saaha koddi ko l'islam o ɓe gaari joƴƴini duɗe noon ne won duɗe noon ɗon ɗo jangga Pulaar amu ɓe ɗo jangga Pulaar samdaji ɗon jangga Pulaar sukaɓe ɗum ɗo ene ɗofti sériyaji fof e kala saaha nde garɗa nde nangueɗa gueɗal diine ma totte ha timma ɗo ɗon ko juma mawɗo o fala NdendoryTV ko ɗum noon ɗo min ƴettanno ɗo Ganguel ɗo banggue biddi juma o inchallah joni noon ɓaɗen joddi ɗo mawɗo men Abdoulaye Sy tottimo konngol o salmodire yanno goo kayno e jinnaɗo men Abdoulaye Guiro wawa haala yimɓe holno almagal wayi ɗo e nder Ganguel holno darde l'islam wayi ɗo e Ganguel holno tinnade sukaɓe ɓe e jinnaɓe ɓe mbayi ɗo e nder Ganguel to banggue namdugol sukaɓe ɓe ɓuuran Abdoulaye Samba Sy eyyi Samba Sy bismilla Allah jarama on jarama ko adi fof taw ko en jetti Allah ñaama en jetti Cheikh Mamadou Tidiane e tawde hede ceerno tawmo golle ɗe toɓɓiram hen yo wayno ko balle ceerno taw jarama par ce que ɗum koye ɗumen ɗo eɗen jetta Allah ɗe kam somi minen guila o naati leydi ndi gueɗe kewɗe o riwi ɗum ene tawanoɗo ko wayno